on calmina moy fof inde mum e yettode mum ko télévision mo Aïdès TV adi waɗande on ko heewi waɗande on ha joni on gonnen koye garangal Baba Mal to Tulde Ama Sané bisimilla ma Ramatoulaye Waro mi salmitimama mi salmini dendagal yeɓoɓe Aïdès TV Ama Sané palen koye jamma gadano ko adi noon eɗen naata e jamma o aɗa wawi haalande bandiraɓe siftinde bandiraɓe holko kewno toon moƴƴi Ramatoulaye Waro ko noon tigui andi jammaji jamma foof ne waɗi teddiniraɗo jamma gadano noon teddinira ɗum ko Oumar Ali Thiam nde tawno kadi aɗa andi kadi ko tuldinajo kono kadi en ciftorata kanko woni maire 5e o ummi ha ɗo e Nouakchott o yeehi toon to tulde dubbago e hartal gam nottitaki nde tawno mbiɗen teddugal dasatake rondere o ari eno foti ardude o ardi e teddugal makko e fulla makko e fayida makko o waɗi hen ko foti wadde ko wona ɗum ko ne waɗi nalankoɓe woɓɓe yimɓe toon ko nande Abdourahmane Ba kañum kadi ko tuldinajo Djiby Sall kadi yimi toon Penda Wuri kadi yimi toon eyyi ɓeɗo nalankoɓe fof kam machallah ɓe jimi e jamma gadano kadi waɗi fayida eyyi joni o tan en mbiyat karallo yo rokku men jamma gadano jibinde gono baba kala do debbo ala jam ala rewe be nan kelle mon do bandira musibe tedduɓe ko wona ɗum ko dental sukaɓe tulde mbiyen union des jeunes de tulde kono noon ɓe mbi so tawi oɗo jamma dañama yuɓɓude fewde e moƴƴiri kono noon aɓe jetta Allah kadi aɓe jetta o ɓe ganduɗa ko ɓiɗɗo wuuro ngo tawi kadi ko daraniɗo kala ko fati e wuuro ngo holi on musidɗo mabɓe ɓinguel mabɓe hono Ba Ousmane Djiby mo ganduɗa waɗi golle mum timmuɗe waɗi kadi ballal mum timmugal ha oɗo jamma wawa wade no foti wade ni e omo ganduɗa ko général Ndiaga Dieng kañum jippini Elhadji Baba Mal ñamdu e yarde foof ko kañum jogui ɗum nene addi ballal muɗum e gaynako ko tawi kadi e karallagal kesal so tawi Baba Mal joguima nde ɗo e ɓande mallo ngal ɗo jaɓɓal hawri e tuldinaɓe bandiraɓe Allah waɗi ko hani nde wonno tuldinaɓe ko ɓamtiɓe ko yiɗɓe ɓamtare so tawi Baba Mal yiiɗi ɓamtare e dañigal ɗo teddugal rende ɗum e tulde dumango e hartallu bandiraɓe mbiyetenten ko yo Allah yettin fandare eɓe nan gelle muɗum Elhadji Baba Badji Mal joni joni. Samba, on va passer à la première partie parce que je trouve qu'on a un peu
me told me, you might know me. Oh, elle est trop belle. Bébé, j'ai tout calcul, j'ai d'un coup à et so me told you, mama, ya fo. Me mami ro me to me, my take hero. Oh, I could man in a well. What the baby in a gile dum bonde. I could man in a well. What the baby in a gile dum bonde. I could man in a well. What the baby in a gile dum bonde. Mon amour, y'a for me some Tony. Je voulais juste en vrai route. Ça fait du mal à mon amour. Mon amour. Dites-moi si je fais beau. Vida mucha de a zéro. Ça fait du mal à mon amour. dagal me otani wonde sen denci berde gonni fam ala go heddi ya wonde nenere ko dental men safra dum ken be muri tani poden droit en lerli furene moje arabe jangoto ya dum mi joji berde denci merci kala ko heddi addu hunde denci nen mbaden hunde den rim yar yeso japato isakulle jol fo hen halbular mudi kaluji no miji muri tani yar yeso gari ha berteles rim ko sami kono gande murbagi le japato jol fo solinke gari ha den mbaden solidarité yabo den rim jamay nyaloma rim ko sami kono gande murbagi le japato jol fo solinke gari ha den mbaden solidarité yabo den rim jamay nyaloma lejina ye Mauritani ne yurmini banjago ndirani ko benni jewon ko woni yeso bodejo yida balejo yida bodejo de joddo den leso rim yare yeso ko jidanda horema yidan dum oya gonda ko jalde or jab mimi waya an ada suri or jab mimi waya walam e ko jagimi ko bedne hoya do wawa fewde jamen bawa hebde so pure sanje pato sar khulle rese jolfo kesse bawa wote rim wela hote authentique nyaki ko dental Mauritani jungo wote fopata wat fata ana no deda artan sa fami ke jali tan ko jeral ken be Mauritani rim ko pasami kono gande murbagi le jafato jol boy solinke ngare hande ten baden solidarité kebo den rima jamay nyaloma rim ko pasami kono gande murbagi le jafato jol boy solinke ngare hande ten baden solidarité kebo den rima jamay nyaloma de urisa elito Mauritania ibesku Mauritania besto
lambe lambe jikkoɓe jam hiire mon to gandumi ko ɓinguel mon salmini mon koy tigi tigi yo wano wayano hoto wano wayatano ndeysan bidde sal sira waɗi no mbaɗannoɗa sira almami darami o waɗi no mbaɗannoɗa seydi sallam toro chéri hajji ba kanko ɓornimi o wutte o wittade ko tulɗiɗi mango paaɗa ñantoroɗa sira almami darame wima darame pullo wayi tigi tigi nden noon tiɗɗo yummu fo e wat kelle mum dow
bi boo ko fii keppee da ngay indi problème donc nañu dem. kon tàccu leen ma Fataay présidente. asalaamaaleykum Jamire yoo naka la loolu la gars yi ma ko jom léegi de maa ngi leen di ziar asalaamaaleykum maa ngi kontaan si yéen di bëggee sama teewaay fii nii c'est la première fois à cause de El Hadj Baba Mal encore une fois applaudissez-les de Dande Leñol gars dama bëgg seen loxo nag ngeen toogee ni ngeen di tàccu mais dama bëgg léegi seen loxo yëpp mu daje ci kaw yow c'est bon all right Est-ce que ça va? Est-ce que ça va très bien? Chukale na miya chukale
baba mi dañi awa mi dañi koko mi dañi min koy mi dañi baba may di dañi mi dañi bandiraɓe mi dañi seyelaɓe so yiɗi wonɓe kara
kadi fof eɗen jogui hande weltare mawde darade ɗo henne ceerno Mahtara Lam mo yettade sababu wawa yettude Allah kala ko jiiɗa wonɗo fuɗɗi so fuɗɗorama ɗo feewi ɗo moƴƴi ɗo ene noon Allah ne heewi en wadde sudora laya waɗa barke yaaje ane si adama e fedde mon 1984 85 86 au niveau de Nouakchott tawti yidde nde ganduɗa ko guila komin sukaɓe men naati ɗo ene ɓogge galle Oumar Seck min e Mansour Dine Gawlo min tawi ɗo sehilaɓe waɓe no logruma Abdoulène jagayan e sehilaɓe wonɓe 12 ɓe min susnoɓe min ɗo ene nder Afrique hato caggal leydi hamin mbawi wiide que nous pouvons prétendre d'être des musiciens et des musiciens africains. De l'autre côté du fleuve, nous avons beaucoup de localités qui nous ont beaucoup accompagnés, en l'occurrence Boukissaren Kobe. Je veux parler de mon ami et frère Sar Ibrahima Sarr. ɗo noon hannde en gari e wuro ɗo gandanɗa hoorema mboɗo yiɗno ɗo arde gila ko ɓooyi min tintan min naate nalankagal min nenne Samba Diye Salen garminowo en Medde Diagne enen jima kala jimɗo noon so yettima e oɗo nokku woni halayɓe sinka ɗum ha yooɗa no tawno ko teddugal tan woni ɗo henni emin defto hen mbiɗa yima tulde bo gueddow jeeri lappe tulde faade babaɓe a yettanma e ndeme diiri ngo wuro duwanago kono ko hande tigui Allah rokkimi fartagui min wiide min baba maɓe waale goɗo wuro kadi min sitade ɗum hay saaha goto mo yettani sababu noon wawa yettude Allah fedde wiide alay saago baba ma natta ɗo henne guila puɗɗi ɗon oɗo programme organisation oɗo ala ko humpi min e pellital moɗon e darde moɗon e yiyande moɗon e fandare moɗon ƴellidde nokku o ɗoftude nokku o hollude Sénégal e Mauritanie Afrique de l'Ouest et le monde entier que tulde ene jeeya e guure ɗe gandanɗa hoore ma ene mbaɗa yakare e dans le développement minen noon so neɗɗo noddi min e pinal fina tawa noddi men kadi e développement dans l'unité la cohésion sociale woni leydi ndi gandanɗa hoore ma comme no leydi Mauritanie ni ala ko fini tan woni kono noon ma neɗɗo o eto la Mauritanie vient de loin mais la Mauritanie va très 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 loin à cause de ses enfants et de sa diversité culturelle et nous avons confiance en ce pays. Nous vous souhaitons de tout cœur que la cohésion sociale et l'harmonie entre les cœurs puissent régner ici parce que vous avez le devoir. Vous avez le devoir et vous pouvez relever les défis de ce millénaire. En tout cas, vous pouvez compter sur votre orchestre, le Dandelignol, que vous avez toujours soutenu. Et là, nous allons continuer la soirée avec, c'est vrai, Baroussal Nando et Mama Gay Nando, Wadbe Nando. Kono non mbiɗa sikki sukaɓe dande lignol hesɓe ɓe gondi ko ñañude Alioune où est-ce qu'on va Kasaoura ok Kasaoura nag dañ koy may suñu xarit suñu njaatige dëgg la wax naa Ndiaga Dieng waaye nag Pape Makhtar kenn mënu la bàyyi ginnaaw parce que ku baax nga nag macha allah jërëjëf Dakar,
Ndoye enen gondi ɗo noon e kono Cheikh Ndoye est-ce que mën nga ma fekk fii can you come to join me down here Sampam Yeah. Kale bade Elhadji Baba Baydy Mal. Yemi nan kele mon dow. Yeah. Khali Diallo. Yes. Alors, on va faire une petite pause. Et merci encore à Baba Mal pour la très bonne compréhension. Alors, on va faire une petite pause. Hein? Parce que Baba Mal n'est pas n'importe qui. Alors quand Baba Mal est là, les gens veulent décorer, veulent donner des prix. Alors à Baba Mal, parce que c'est une fierté pour eux. Et il faut respecter cette coutume. Parce que ça donne de la valeur, encore plus une valeur ajoutée à l'artiste. Alors, tout de suite, on va faire venir le président du comité de pilotage, Monsieur Ba Malik Jam, sous vos applaudissements, parce que Monsieur Ba Malik Jam est un homme qui a donné corps et âme pour la réussite de tout cet événement. Et c'est lui qui pilote tout ce travail, même s'il a d'autres et d'autres commissions et équipes, y compris Papsal, le coordinateur. Alors, il viendra pour son mot, et je voudrais que les mots soient vraiment très résumé, s'il vous plaît. Ensuite, après monsieur Ba Malik, le président du comité de pilotage, on aura le mot du parrain, monsieur Abdoulaye Ali Cham, maire de Sepra Nouakchott, qui est le parrain de la soirée de ce soir. Hadjiba est le parrain de la nuit de demain, monsieur Baba Mal. Et le parrain dit qu'il a un cadeau qu'il veut remettre à l'auguste personne de Baba Mal, mais également à l'ensemble de l'orchestre de Baba Mal. Donc, s'ils sont là, s'il vous plaît, on va gagner du temps. Monsieur le coordinateur du comité de pilotage. Monsieur le président du comité du pilotage, s'il vous plaît. Voilà, monsieur Ba Malik Jam, avec bien sûr... Quel mondo. Et doua au Thierno Sada Babalam. Et doua au Thierno Abdoul Mamadou Ba. Et doua au Thierno Amadou Thierno Soko et Minan Quel mondo. Doua au Jabaro. Elhadji adanama ko jidda Elhadji Baba Mal wimon ɗum ɗo ina yooɗi sabu o jiiɗo ñarongal fuutankoɓe Ndiaye Saydou Amadou ɓe ɗo woni fof o weltima kelle mon dow Elhadji adanama ko jiɗɗade. Samba, est-ce que tu peux donner ton micro parce qu'il est beaucoup plus clair, s'il te plaît. Yes. Président du comité pour le mot, merci. Assalamu alaikum bandiraɓe mi salmini on goto fof e inde mum e yettode mum ko ardi fof mbeɗe yetta sukaɓe tulde ki on vouli m'honorer dokkimi oɗo poste qui ont voulu m'honorer en me nommant à la tête du comité de pilotage pour l'arrivée de Baba Mal Loyen et Tulde. Donc mbeɗe yetta sukaɓe ɓe no feewi, mbeɗe yetta kadi arɓe tawtoraɓe ɗum ɗo les autorités, le maire, le député et ainsi que le hakim. Mbeɗe yetta kadi dendagal bandiraɓe noddunoɓe nooti wona e diwan o fof halayɓe fof no goruno kala hen ɗo min jettino gartiri teddugal emin jettaɓe emin jetta dendagal donc invitunoɓe fof ma jaafoɗon ɗon. C'est l'émotion et le grand plaisir. On l'applaudit très fort, s'il vous plaît. Bismillah kadi emin mbiya kadi bismillah Baba Mal et bismillah makko par rapport à projet momin ɓami o répond à ses vœux parce que kanko joɗoɗi ko nanka noon jondem ko projet de développement minen action amen acte momin mbaɗi ɗo ko action de développement. Donc wona tan nalankagal ngal mehal wona tan fijirde wona tan nalankagal ngal woni ɗo ko projet de développement comme ils l'ont tous si bien dit
donc ko wawi hen wonde fof ko wawi hen dañede fof faati koye ƴellitade faati koye ɓeydade faati koye nawrude tulde e diwan o fof yesso donc nawrude tulde yesso nawrude diwan o yesso nawrude Mauritanie fof. Merci beaucoup, Monsieur le Président du comité. Et très sincèrement, enfin, je l'ai dit hier ou avant-hier à Nouakchott, à Ali Oussar, j'ai dit il est temps que les gens rendent honneur à Baba Mal qui a sacrifié sa vie pour cette communauté. Merci, Monsieur le Président. Tout de suite, on va passer à la suite. Merci. La suite, sur la début Johnny Johnny, notre cinq monsieur le parrain, monsieur le maire de Sepha, Abdoulaye Ali Cham, Ngaraga, Chakaldum Amadou Mbaye Couture et Daw, Kongol Adama Gissé sur la début, il est jogi, Wouté Patam la Mijo, Fadi Omogada Elas Babamal, monsieur le maire, Madame Koyawi. Monsieur le maire, le parrain de la nuit de cette soirée va venir avec sa délégation pour honorer l'ambassadeur de la culture, l'homme sans frontières. Alors, juste après ça, on aura Amadou Mbaye, le fil d'or, qui sera introduit pour le boubou. Hein? Le boubou qui sera remis à Baba Mal. Et on aura la belle voix de Adama Gissé pour cela, Inch'Allah. Mawɗo men Mbodj Abou Made to wi jiɗɗen ko heƴorade ɗum Oumar Ali Cham wala tuldenaɓe ina mbawno dañde pareji jiggoyo banggue goɗɗo kono alhamdoulillahi rabbil alamin Allah ɓe jiggoyaki Abdoulaye Ali Cham ko ɗo jeeya Hadji Ba ko ɗo jeeya so Allah rokkiɓe koɓe dañi ko ɓe gartiri e cuuɗi mabɓe ɗum ɗo ko teddugal alhamdoulillahi rabbil alamin Allah Abdoulaye Ali Cham o woni maire Sepha Hadji Ba Baba Mal a présentaki ɗum ko sehilma ko miñe ko guiɗoma kadi kanko mo seeti ɗum kamɓe foof mbima SD ensemble pour la solidarité et le développement ɓe mbima bisimilla min mbiyatama bisimilla ma e leydi ma ɗimmiri leydi ndi ko leydi ma aɗa bismoɗo aɗa teddina ɗo kala ko jiɗɗa waɗa ɗo leydi Mauritanie ko leydi ma so ɗum ɓenni Oumar Ali Cham o wi amo yiɗi teddinde Dieynaba Amadou Ba kanko ardi rewɓe tuldanaɓe oɗo saaha yo arɗo joni joni o heɓa teddugal makko rokkatamo ɗum Ali Husseini gayde monsieur le maire gara ko ɓuuri yaccade gayde Al Hussein yawo mbaɗa ko yawi seeɗa Dieynaba Amadou Ba wulte o yalti noon jokken golle o arani noon jokken golle amon ɗo ara rokkoɓe wutteji ɓe yo ballo jammo nani jangga yo yaw so ɗum yawti koolaɗo kuuɓal fedde nde Aminata Malik Jam Papa Sall rokkatamo wutte o yo yawno ara totte mo tottodire Aminata Malik Jam yawno ngara eyyi kala dokkaɗo jeenade mum yo tello Papa Sall kala dokkuɗo e dokkaɗo kala ene ñaguide telloto Aminata Malik Jam kalfinaɗo ngal fedde nde Kadiatou Amadou Djibi Ba rokkatamo ɗum ko Ba Aliou Siley
rokoɓe ɗum noon jokken Kadiata Amadou ɗum noon jokken golle représentant makko yo ar jokken golle mennoɗo ardade fedde tuldinaɓe Soko Amadou Bokara Aissata Mamadou Ngayde yo yaw Paɗen koye chef de village Wuro Ngo Ba Alassane Adama Si Amadou Idrissa Ba Alassane Adama Paɗen koye dendi men Alassane Woudou Sarr Lo Aissata Bokara Alassane Aissata Bokarel walla lomtino Hamou Diop Abdoulaye Ali chef de service Sonelec Bela Mundo ok Hamou Diop chef de service Sonelec jaram Mbodj Abou Mariata Mamadou rokkata mo ɗum ko Wan Mamadou Woysi an Elage Jalima de C'est bon? Mbodj ala ɗo Elage lon ɗum Mbodj toto Hammo ok Embenas Bourgo Yila mi ɓe Mama Abou Gaye Mama Gaye Argaye Dede Mama Argaye Thiam Oumar Abdoulaye hokkata Mama Gaye wutte muɗum almuɓe ngay Elage Bamba salminima Barou Sall funere dede Mama Gaye Lamma Mokhtar kanko hokkata Barou Sall Monsieur Lam
Sehil Elhadji Baba Mal funere mum funere si Adama Demba Sadio ɗum noon Mansour Seck eɗen gandi o arani kono noon hayso tawi o arani monsieur le maire wi ino wonno nder fodore faade makko ɗum yettotamo Zeynabou Ba kañum hokkatamo oɗo wutte Zeynabou Ba walla Keccel Oumar Wade ɓuuɗo andirede wadde Dendum Baba Mal mboci wi bele Elhadji mbeɗi hokkudemo limsere Dendum Baba Mal Oumar Wade argay yawno gara gay bal hakem ɓogge kolaɗo kuuɓal hakem ɓogge eɗen ɗon bisimilla eɗen mbiyaɓe bisimilla Allah jarama on jarama Allah jarama oɗon gacci goɗama kama lenki jam hiiri e mbolo sare alimalum ganna mbolo uddani jurani sorgani nangani ambani jogoɓe malade wudde sembe yere silligine so duwama Allah jaabo ɓe mbiyata demer dande maayo kuuɗo e dande weedu sawar e dande maayo hoore tan e gerla wiyama e dambani kelele baƴƴitugo e modi boyo kono ko ɗo woni baab baɗi ko tudduɗuma hay hasan baba Aissata Samba Boubou Yacine Wade so teddugal andama ɗo maɗo ene foti wonde nde wonno ɓe mbi sa yiiɗi yiide neɗɗo jahata ko wonɓe yimɓeɓe sa yiiɗi yiide yimɓe jahata ko wonno yimɓe ko yimɓe anna tawi ɗumen wima Seydi Mal bisimilla ma ɗo Amadou Mbaye gorko mo dumga dumale wuuro sore lodde suudu bawe sabbude ngakoji cam sabal barhimi saabi kosam ɓuuli jumri sukaɓe dogani mettade Amadou Ngara Gaye mbeɗa heewi wiide so neɗɗo tinima tintinima ne tinma ceernam Samba Pam hewno wiide hay sa tinanomo tintinimo a tini omo tinma wona gotol wona ɗiɗi wona tati ko ɓorni Baba Mal wutti kanko Amadou Mbaye min kam amin jarano gasi go Amadou Ngara ko an waɗata ngal ɗo teddugal wuttema ngam décorde Baba Mal e Sirsen o omo wondi noon e guettunoɗo gondi holi on guettunoɗo gondi so haalama yimɓeɓe mbira ufnata ko holi on Amadou Yal ko ɓi Yal Abdoulaye Alassane ɓurɗo lorlilde kollel Yal ɓiyi ko nani yurmen Allah wonema ko kelle mon e mabɓe ko funere makko oɗo ko ɓi kollel Yal Abdoulaye Alassane Baba Mal oɗo bamum mbeɗa hewno wiide dinguire ɓurindirta ko worɓe dartoɓe dinguire ngue ɓeɗo foof aɗa andodire mabɓe guesa mon ene ɓooyi yindirde ɗum noon Amadou Mbaye temps o ala no fewi mbaɗa no mbaɗanɗa ñande foof ɓe mbi baño so wawi kañum noddata ko yiiɗi fellude ko ha fayi hen fella eyyi ɗum noon waɗa noddi Baba eyyi waɗema ko gowɗa wadde makko ko kelle mon e makko Amadou Mbaye Couture oɗo wutti noon mo Adama Mabo ɓoggenaɓe ɓorni kam ɗum ko satiki dubago biyeteɗo hono Kalidou Bocar Aliou Seyni Bocar ba Kalidou Bocar ko kañum ɓornimi oɗo wutti Dembislo ɗo tanum kama lenku sodnimi wutti mbeɗa ɓornomo janggo Ali Ba to Ayoun ɓornimi wutta mo ɓorninomi nane o ɗum noon haalay on jarama assalamu aleykum wa rahmatullah Merci beaucoup. e cuballo goɗɗodirani kono sen jeehi Tiwawon oɗo chef ɗo dariɗo ɗo henni o ene wawi wonde ceerno amin no tawno jibini ɗum ko sohna Oumou Khayri jibini ɗum ko Mame Abdoul Aziz Sy Dabakh Madi Sy ɗofti Baba Mal ha yetti ɗo henni mbimomo mbeɗa ara Fouta mbeɗa ara e wuuro wiyetego Tulde o wi komi garnoɗo liggodade maɗo e programme kesso ɗo to studio amen gonɗo Dakar o studio gonɗo Mbonko biyeteɗo o studio Nanka kono noon mami ɗakki foof mi ruttota ko Atlanta gaga mi yadanima mi ara ɗoyne e nder haalayɓe mi yiya banda men mi yiya korejam mi ƴeewa ko mbami waddude e maɗa somi ruttima kadi États-Unis ma wonko lowo e nder hakkillam hawnaki ko hawni yalta hen Cheikh fimoye Tulde yangue so diggo Alayba waaw comme yangue jogui nak ci kër Maodo Malick Sy Sawande Mame Abdoul Aziz di sa maam soxna Oumou Khayri di sa yaay mu nekk sunu xarit sunu jigéen boo xam ne moo def suñu diggante dañ lay wax dalal jàmm fii sur la terre du Fouta Doro ñu dem ci pël yi
wonde ali manna ali koni wanna koni wanna Khalifa bi jengi bambal
muti yali komi gralla yali bala koy mayo woni be kini pasatinge la mugeta jarde jarde o sole rosa bangi mamin kadime rosa banga on se dédie à toutes les femmes du monde. Majalana mi welto idelan shire Ndeysaan yéen def naa tunde iman sayidi ani dedna kada nyamada mi jo adama kise kada kollo kada mi jo tababa hakika ana sellani taw non ko yidde Yeah.
nanya boba hayo gida Abdullahi Ali Jam Oke jabi golena Tunde jabi golena Mocho jabi salaki Tawali yadi faina me yadi Nuba ala ganyo Koto bibe ni charo Sedi jam gida Femme de mon pays, femme du monde rêvé. Femme de mon pays, femme du monde rêvé tout le bien. Bonjour madame, comment ça va? Bonsoir madame, comment ça va? Pourquoi tu ne peux pas t'approcher de moi pour nous permettre de nous serrer la main? L'amour, c'est une maladie qu'aucun docteur ne peut soigner sur la terre.
sani an ɗiɗo wutteji laɓaɗi machallah gos ɗum ni no toon alors que noddan kam enen soko goto annen eyyi hedde seeɗa mi haalama kono mbirunmami guil départ ni andi teddugal dasaki rondede Oumar Ali Thiam ko kañum ittiga wutteji ɗi nawi toon gam teddinirde Baba Maal e yimɓe muɗum gam teddinirde yimɓeɓe ummodi ga faade toon to tulli dubbago e hartallo andi koɓe gummi ga payron ko adɓe toon ɓe fof ko hoɓɓe kanko foti bisma ɗumen kanko woni jaarigui mabɓe wadde noon kadi o teddinirɓe kadi ɓe comtiɗi ɗum ɗo kay machallah ala foof ko wattete hen mbiyen tan yo Allah teddin tedduɗo konko ko tedduɗo o teddinirama kadi o teddini joni o en mbiyat tan karalla o yo rokku en poftirguel seeɗa garten e deuxiéme ni o